الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بندرابي تشغل يتودي الله يجول دي نلاد مكو محمد صلى الله عليه وسلم نغارتي ها جوني اي يوتر ميدن كونغول الإسلام yewtere nde baɗeten ɗo e ayaw men pindi tv kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti eywa ha joni kaleten koko fate asakal en aljuma ɓennuɗo en kaali asakal remru hande inchallah kaleten koko fate asakal kanŋe e kalis asakal kanŋe e kalis woni kanŋe jaltowo e ogirɗe walla kanŋe mo neɗɗo ina jeeya façon fof walla kadi kaalisaji ɗi kutorteɗen ɗo ɗi ko hen natata commerçant ji ɗi sen mbi asakal kanŋe e kaalis kamɓe ko hen ɓe natata kala ko fate kaalisaji foti ko CFA foti ko dollar foti ko wawi wonde fof ko asakal kanŋe e kaalis ko ga teskete eywa sen mbi noon nisab muɗum woni nisab en kaali nisab woni fodde nde ganduɗa so tawi jawdi ma yettima ɗon hankadi a wattan askude ko menkelleje nogas kanŋe so tawi jawdi ma timmi so tawi ko kalis joguiɗa kalisaji meɗen soko CFA soko euro soko ko wawi wonde foof so tawi a heeɓi hen ko wawi sodde menkelleje nogas kanŋe andu an asakal waɗɗimama hankadi so tawi kadi ko keɓɗa ko yettima to ina wawi sodde buuɗi temeɗɗiɗi kalis danejo andu ano hankadi asakal watti waɗɗadema so tawi ko bitik ma joguiɗa walla ko kalis joɗiɗo walla ko compte banque ma mbaɗɗa so tawi tan wawi sodde temeɗɗiɗi mbuuɗu gal eyyi mbuuɗu kalis danejo andu ano hankadi asakal waɗɗimama eyyi ɗum ɗo noon ay jamanuji nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde asakal jippotonde on saha aywa kanŋe mabɓe toon menkelleje nogas fotanno fodde e temeɗɗiɗi mbuuɗu hande jamanu ono wayni aɗa yaha e guure goɗɗe a yaha leyɗele goɗɗe taw menkelleje nogas kanŋe ɗe ina ɓuuri forde temeɗɗiɗi mbuuɗugal walla temeɗɗiɗi mbuuɗugal ina ɓuura forde menkelleje nogas hatta leydi men ndiɗo ni ko ɓendi ɗo seeɗa ko gal ko kalis jaranno ko e hande ne serti oɗo dumunda ndi tan e nduɗo lewru walla mbiyen ɗiɗo lebbi kalis ɓeydima no feewi kono noon kala hen ko keɓɗa kala hen banggue mo peesirɗa jawdi ma tawɗa sa peesiri banggue kanŋe a tawi ine timma menkelleje nogas andu a foti askude hay so tawi menkelleje nogas ɗe ɓuuri serde buuɗi temeɗɗiɗi walla ɓuuri ɗum webde so tawi noon kadi a calculiri ɗum halis ma o wawa sodde menkelleje nogas kono ina wawi sodde buuɗi temeɗɗiɗi saabu kalis ne weeɓi to maɗo andu asakal waɗɗima holko woni menkelleje nogas menkelleje nogas woni capanɗe jeetati garam woɓɓe ne mbiya capanɗe jeetati e joyi garam kono capanɗe jeetati e garam saabu garamuji nayyi woni menkelde sa nani tan pular ne wiya menkelde andu ko garamuji nayyi woni menkelde kanŋe o noon hande omo serti omo yaha ha pecce joyi walla eywa ƴetten tati kakidiɗi ɗi ne waɗi 14 carat eywa ne waɗi 18 carat ne waɗi 21 carat eyyi hay 9 carat ne woodi ɗum noon koto banggue rimɗugol kanŋe o e wasde mo jillude haydara hande to jaretɗen ɗo 21 carat o garam o jarata ko ujunnaje jeetati e temeɗɗiɗi eyyi ɗum woni komin jii hande walla so tawi ko 18 carat o eyyi on ɓuuri hakkidade on ko ujunnaje jeegom eywa e temeɗɗe jeetati so tawi noon ko 14 carat o ko ujunnaje tati e temedde nayyi so tawi a calculi ko hakkidi ko woni 18 carat o
ujunnaji jeegom no mbiɗen ni e temedde jeetati sa calculi ɗum ha wona capanɗe jeetati garam ine daroyo million ngaji ɗiɗi e ujunnaji temedere e ujunnaji capannayyi e nayyi woni 2 millions 720 mille so tawi tan andu kalis ma hande yettima 2 millions 720 mille foti ko bitik joguiɗa foti ko tabal foti ko koye compte banque ma mbaɗɗa so tawi tan o halis waɗi hitande e jungo ma walla lasli makko o ko puɗɗinoɗa waɗirde business o nde puɗɗiɗa wadde business o hande woni hitande hande to jariteɗa ɗo halis o timmi 2 millions 720 mille francs CFA andu asakal waɗɗimama saha noon ne ɓuura jippade ɗon so kanne o jippima ine ɓuura jippade so kange gabbi kadi ɓuura gabbude ko ni woni asakal kalis meɗen mo ñameten ɗo o walla kange walla kalis eywa no askirte ɗum ɗo noon debbo joguiɗo cuɗari muɗum ndi o suɗorto ko kange hayso timmi fodde nisabu ko mbiɗen ko menkele nogas somo aska o teskotako ɗum asketake cuɗari debbo asketake eywa gorko noon cuɗari kange ne harmanimo somo jogui cuɗari taw kanko gorko o jeeyi foti ko bijouterie o jogui walla o jogui tan o sood omo mofta walla ko wawi wonde foof oɗo o askanan ɗum kono so tawi noon ko cuɗari debbo eywa walla cinkal mum ko wawi wonde foof ɗo asketake so tawi noon cuɗari debbo o heeli so tawi cuɗari ndi koko heeli walla koko boni ne foti fewnitede so anniyaki fewnude o calculan ɗum asakal somo aska o yaltinana ɗum asakal so tawi noon omo anniyi fewnidde ɗum o yaltinanta ɗum asakal so tawi noon ala hen anniya hay goto andani o yaltinana ɗum asakal eywa ko hono noon so tawi noon ko yaltinte hen ko ɗo ko feccere ko nayaɓal sappo yaltinante asakal manam sa calculi jawdi ma ndi foof koni hawri ko a waɗan ɗum pourcentage 2,5% jaltinanta ɗum asakal ɗum joni sa daari woni million foof ko ujunnaji 5 yaltinante asakal kala 1 million ko 25 000 francs so tawi ko CFA ko ɗum yaltinante asakal eyyi ɗum heewani million no woruno aɗa joƴƴini hitande a hitande arde ujunnaji 5 guittata hen eywa kokka miskineɓe Allah eywa ɗum ɗon heewirani noon ɗo noon ko jawdi ma ndi foof calculta ha wona ha total o ɗo noon a nannata hen galleji maɗi mbaɗɗa aɗa hoɗen walla ko nandi hen walla so tawi ko location ni galle o a yaltinantama asakal ko immoto e makko ko yaltata e makko ko keɓata e makko e banggue location ko on kalis gaskata yaltinanta asakal puccima calcultake asakal auto ji ma ɗi dognata aɗa jogui temedere auto kala marque auto aɗa jogui a calculta ɗum kala ko ganduɗa ko kutortoɗa ɗum ɗon a teskotako ɗum taw wona noon commerce aɗa sooda aɗa yeyta aɗa sooda galleji aɗa yeyta walla aɗa sooda auto ji kono sa dogni seeɗa ka jeeyato auto aɗa waɗi programme yeytudemo oɗo auto saɗa aska kadi a calculam eywa kanŋe noon mo ganduɗa kadi ne jilli kire walla goɗɗum gueɗe goɗɗe on kadi ha joni askanammo saɗa aska eyyi so tawi askal waɗɗima hen wayno ko gorko jeeyi walla wona cuɗari eywa ɗo a eɓɓat kanŋe o ganda fodde makko eyyi on saaha eywa jaltinana ɗum asakal eyyi so tawi a jogui kanŋeji certude aɗa jogui 21 carat aɗa jogui 14 carat aɗa jogui eywa 18 carat saɗa yaltina asakal a wawi yaltinde ko hakkidi ko teskoɗa e ko hakkidi ko so tawi ko ogirɗe manam wayno yimɓe wonɓe sabadola en ko nandi hen eɓe gasa kanŋe ɓeɗo so kanŋe o yalti tan soɓe limi tan ɓe gandi koɓe keeɓi e kanŋe ko timmi 80 grammes ɗon ɓe guittata asakal ɗon ɓe calculta ɗum ɓe guitta hen ɓe pecca ɗum pecce sappo ɓe guitta sappoɓal gotal ngal ɗon ɓe pecca ɗum pecce nayyi ɓe guitta nayaɓal gotal asakal eyyi ko ɗon ɓe jalti soɓe jaltini tan so yalti ogirɗe ɗe tan wiyetake ha timma hitande ala eyyi so yalti ogirɗe ɗe tan
yaltinante asakal ɗon eyyi so tawi tan ko yalti ko timmi aywa 80 gram woni garamuji capanɗe jeetati woni men kelleje nogas jomum yaltinanan ɗum asakal ɗon ɗon eyyi so tawi ni o yaltini hande ɗo janggo o dawiɗa o yaltini o wiyata kan ma bange fof timma ala so fof so rendi tan so timmi men kelleje capanɗe garamuji capanɗe jeetati woni men kelleje nogas yo andu o calculanan ɗum fof o yaltina ɗum asakal soko kalis kadi ko noon jaltowo e minuji muɗum eywa ogirɗe muɗum so tawi noon wayno kalis ma koko tetta won dogduɗo hen walla won leliɗo e jawdi ma oɗon jaada terminal a heɓani taw walla ko keptuɗo ɗo a waddi hen duuɓi 3 4 puɗɗiɗa gañade procès o jawdi ndi arte jungo ma ko hitande nden tan gaskata saha mo jomum leeli hen o a calculta ɗin duuɓi fof pour jaltina ɗum asakal ala ko ñande keɓɗande ko nden jaltinanta ɗum asakal te ko hitande nden tan askete so tawi noon ko an luɓiri eyyi sa luɓiri jawdi ma goɗɗo nde gollira walla ne hutoro kala hitande a yalti saɗa calcula asakal ma a calculan hen ko luɓirɗa ko a calculat hen kono ko tetta walla ko eywa ko jilɓi na walla ko nandi hen ɗeɗo gueɗe ko ñande keptuɗa nde ko hitande nde ɗon a teskotako eywa duuɓi ɓennuɗe ɗi eyyi walla jawdi ma e wayno beyi en dogi walla wujjama walla jawdi ma ne majji nayi ma fulɓe hoɓɓe ndeysan kawra mabɓe ɓe jiiɗo nayi mabɓe walla kolce mabɓe walla jawdi mabɓe dammiri mabɓe kala nde jiitoyɗa nde jiituɗa nde ko nden tan gaskanta ɗum kono noon eywa saɗa calcula bitik ma wayno an ko bitik joguiɗa aɗa yiiɗi yaltinande ɗum asakal calculta kala marchandise gonɗo ɗon ko comoriɗa ko ardi e maako ko ɗum woni ko teskotoɗa ɗum woni ko calculta ko woni hen ñamale ko eywa ɗo a teskota ko ñamale ɗe ñamnuɗa yimɓe woɓɓe ɗo wata calcul ɗo eywa ma en garoy eywa e ñawoje muɗum to banggue ñamale to nde wonno ne waɗi hen ñamale ɗe ganduɗa jomum ina jorto yoɓede ɗum e ñamale ɗe ganduɗa jomum jortota ko yoɓede ɗum so tawi noon aɗa mofti kange pour aɗa waɗira tegue joom suudu ma a suwa hebde debbo taw duuɓi ɗiɗi walla duuɓi 3 a askanan ɗum so tawi ne timmi eywa asakal kay sen timmi men kelleje nogas ano ka gorko eyyi aɗa mofti ɗum walla yumma ne moftani ɓiyum en ɗen gueɗe ene joƴƴini kange o ɗo e nden a askanan ɗum koko askante walla jomum koko mofti pour so jamanu mettoyi hutoraki woɗi to mofti to halfini walla eywa o nawi banque omo jogui toon coffraji mabɓe ɗi ɓe jogoto toon ɗi no ɓe mbaɗirta ni eywa omo mofti hen kala nde asakal yoni o calculat ɗum ɗo joni ko somo calcula wayno jawdi makko bidikaji makko walla ko nandi hen eywa o teskoto ɗum kala noon ko fati e bénéfice eywa walla ko wiyete fayida jibinaɗo eywa e jawdi ma koko yaltinante asakal foti ka jeeɗo walla ko nandi awditi bitik ma gudditirɗa ɗum ko 500 000 walla 300 000 asakal waɗɗaki hen awditimo e haran hikka a woni hen haran mo wuuri ari Allah hoddiri a waɗi inventaire a tawi a heeɓi 2 700 000 pawɗo walla 2 800 000 eywa a yaltinan asakal a wiyata ko ñande hen timmi fodde asakal hankadi ko ma hitande arta ala so tawi lasli jawdi ndi timmi hitande hankadi a yaltinanan ɗum asakal ko lasli o teskete hay so tawi lasli o timmano nisab timmano men kelleje nogas fodde mum kono nde hitande artoyta timmi a yaltinana ɗum asakal wadde kala joom bitik walla joom tabal aɗa waɗi tabal ma ko ujunnaji 50 mbaɗɗa hen aɗa liggo so timmi hitande calcul
sa andi ka yitere ma hokkima wonde ɗum ɗo kam joni timmi million ngaji ɗiɗi temedere ujunere e capannayyi e nayyi andu asakal waɗɗima hen so tawi kadi ko ma ɓuri ɗum manam hitande nde timmata taw kalis o timmani fodde menkelleje nogas kono nde hitande fawi lebbi tati masalan walla lebbi nayyi calcule tawɗa timmi fodde asakal a yaltinan ñande hen jaltinta hankadi noon lewru ndu jaltinɗa nu so tawi koye korka hawri ko toon hankadi timmoy fodde asakal manam a udditi ɗum a fuɗɗima gila haran arti timmani asakal a jokki ɗon ha korka ari limɗa tawɗa timmi a yaltinan asakal kono caggal hande lewru korko ɗon to timmi asakal jaltinɗa ɗo ko ɗo teskotoɗa ko ma korka arta nde mbatta askude hankadi jawdi ma ndi ko ɗon teskete ɗon wattata yaltinede asakal aɗa yimɓe hewɓe ko haran ɓe jaltinta asakal ne hawni asakal wona haran askete ala wona korka ha korka askete ala mo goto foof hitande nde timmi nde ko ñande heeɓi jawdi makko ndi heeɓi hitande nde eywa ko nden o yaltinta asakal eywa mo waɗani commerce noon an ka jooɗiɗo eywa saaha aɗa heɓa an andi no keɓirta foof wona aɗa joƴƴini haalis walla kala ko keɓɗa ko galleji ma aɗa jogui galle mo ganduɗa nde yaltina location sa heeɓi aɗa ñaama saaha gasa saaha goɗɗum ara ko nandi hen a immima ñalawma goto a heeɓi fodde ko asakal ne yaltine a yaltinta ko ma wono e hitande hankadi kono ko joƴƴinoɗo haalis e compte banque muɗum walla e place mum ne liggo ko oɗo wiya oɗo teskotoɗo fond o mo fuɗɗori o ɗo noon hayso tawi ka ƴettuɗo ñamande neɗɗo wanma financé eyyi bamma uditanma wonma financé uditanma place walla goɗɗo ñamluma kalis aɗa liggoro tesko oɗo kalis mo ñamleɗa so hitani nde artoyi so timmi a askata kalis janano kono noon ko keɓɗa ɗon bénéfice ko so timmi fodde asakal an o bénéfice ma o ɓolo a calculta hen fond mo ñamleɗa o bénéfice ma o so timmi asakal fond o noon nde keɓɓiɗamo puɗɗiɗa liggade e hande nde bénéfice o timmi nde woni hitande a yaltinat asakal heddo noon asakal ngal fond o calcultake hen saabu ko fond o a jeeyamo fond o a jeeyama hankadi a yaltinana ɗum asakal saabu timmi so tawi noon a heɓ aɗa waɗa commerce a jogui bitikel ma gimmiɗa keɓɗa jawdi wondi ndi ganduɗa ko banggue goɗɗo immori wayno jinnaɗo ma rutti keɓɗa e makko ndonu oɗo kalis garɗo ɗo kesso o ɓay wona e fond oɗo o yalti hono bénéfice oɗo a wattatamo hen a teskotako hen oɗo ko ma hitande nde artoya so hitande artoyi noon saɗa aska hankadi a calculan foof ko joguiɗa ko foof calculta ko hawri asakal ko jaltinana ɗum asakal bandiraɓe ne wayno ko joguinoɗen hojomaji timmi wadde en karanɗo so Allah artiri en ñalawma aljuma paɗo inchallah jokken e yewtere meɗen konngol l'islam eɗen jaɗanno to banggue caméra to musidɗo meɗen Djiby Dieng eywa e bandiraɗo meɗen debbo Aissata Guissé to banggue montage musidɗo meɗen Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh